ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to caski haruna ko waktu yoni ha to caski baydi ɗon woni gurel sarɓe e ko taari ɗum kala ene jiya e gardiɗi kabruji men to leydi sénégal wonande terre taw ko laana lumbotoga jamñajo ha to dakar toon to ker mbay faala ko hande o ka feri ɗon goto on noon wasi fitanum hewɓe kay fonnoɓe yaade kaɗo laana hay wonnoɓe nder mum kala dañino hen caɗele ya ngara no fewi to leydi mauritanie jagorɗo affaire étrangére gendi leydi ndi yaltini communiqué holliti gouvernement leydi mauritanie ene wonde leydi sina ɗum ko caggal sumgoji bannoɗi toon to taïwan to leydi mali fiyande nde armée leydi ndi wanno toon to diwan mo meneka ɓe jooɓima toon pittali jondi no fewi taw koye base ɓen ɓe mbiyata seɓɓitiɓe woni koɓe toɓɓuno to leydi guine konakiri ko pelɓodiral hakkude remoɓe kame aynaɓe ɗum waɗi ko toon ko biyeɗo fumba dune tawe hedde zére koxe yena ɗum ko hakkude aynaɓe iwɓe toon to leydi mali kame remoɓe guinenaɓe laamu ngu nottima hen kabruji men manamen ha to nigéria ma jaaha to côte d'ivoire leydi thiad burkina faso niger ma jaaha to tanzanie cameroun kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis allah ekkiɗo hen lekki kawniki woni gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ɓiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jewɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara avc cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe keeɓa lekkiki joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men kiidira jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto dagana jokkodirta koye mamadou nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto jurbela jokkodirta koye bulli guise 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye geddasi 77 267 16 66 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala
sa yiɗi hebde humpitol laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji kumpitiɗo lasrari dana yale ɓalyal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott woɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e jeegom siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde mon weltare TV ne wiya mon tan onon sohluɓe gorel teɗo mbawi jokkodirde 77 285 89 10 walla so tawi gonɗa koye lappolpolol dane ma heddoto ndulumaji jokkodirta koye 78 125 15 99 kumpital mene ɗemngal pulaar gataten koye subaka hande o terre eɗen gandi ko train mo ganduɗa jawɗo no fewi guiwowo to Diamniadio ha to Dakar iwata Dakar fayata Diamniadio subaka hande o ko on kay féri wonande neɗɗo tan to Yombola walla mbiyana ker mbay faala ɗum jeeyi sababu noon wonnoɓe teero hewɓe hen kay keddinoma e nder he jaltani ɗon ɗo gendarmerie nodda kame sapeur pompier ngam oɗo saaha wadde hen constat ha ƴeewe kay ko jeeyi on sababu holno ɗum yaari kala siftinde mon wonande terre dañño kay hollirede ɓiɓɓe gendi ndi kala ko nogase jeeɗiɗi décembre 2021 accident makka adika taw kadi koye neɗɗo wonno ko jeenayi février 2023 watti ɗum ko ñalawma hande o ɗo hen noon tinama wonande on kay makka féri o a yalti aduna keddorɗen koye leydi Sénégal hoorejo leydi ndi hono président Macky Sall hanki yetti jaari baroɗe teddungal ɓen kay hankide ɓe kippodirno e wonande ɓen ɗe jaahe ɗe leydi Gambie ɗum wanno ko toon to Yamoussoukro ene tawi nder leydi Côte d'Ivoire hanki o noon baroɗe teddungal dañi fiide jaaheɗe leydi Gambie kene tolno e tati e ndiga ɗum noon kanko maw leydi Sénégal o holliti hen weltare makko mawde no fewi ha tenti noon on suka biyeteɗo Lamine Camara mo ganduɗa hanki kam tan marki wonande biwuji ɗiɗi kala ɓiɓɓe geni ndi kala oɗo saaha batti e makko haqqille to ɗon kadi ko suka hanki o holliri wonande bawal kame coftal sukaɓe ɗonne kadi ne mbawi heɓɓitade mawɓe woni ko pulaar wiyata ko so doole donki yo doole keɓɓo kono wona noon ɓuuri sellude kay koso doole tawodiri ɓuura yaade dow keddotoɗen koye leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal hanki tawama académie nationale
des sciences techniques du Sénégal ɗum noon hanki wa tawtorama wonande ko fate banggue duɗal ngal tambingal ko fate banggue science kame technique jangde gendi leydi Sénégal guila e duuɗe jaabi ha tirde gendi ndi heblude sukaɓe ha jogo fayidagal to banggue numérique e gueɗe goɗɗe kala kan mbawlindi noon e nder discours makko o holliti fandare Sénégal koɗo e duuɓi garoji taw sukaɓeɓe kay goni haralleɓe mawɓe no fewi to banggue technique kame science kala ha gandal mumen ɓuri wawde ñibde yaada e jamanu no fewi ɗum jeeyi sababu noon fodi wonande 200 millions projet franc CFA gam wallide ngal duɗal ngal wo yilli hanki ɗon ɗo mawɗo leydi ndi jabba teddina e ngal ɗon fayidagal mangal no fewi Ahmadou Ba hoore jagoɗo gendi leydi Sénégal taweteɗo ha hande jillu mum toon to Sédhiou ɗum ko jillu toon to Fuladu to jillu noon fuɗɗi ko 14 walla mbiyen fuɗɗi ko 14 hen lewru ha ñalawma janggo ko nden wo gaynata jillu makko toon to Kolda Sédhiou kono hanki wattawama toon to Medina Yero Fula kono ne kadi wattawama toon to nokku biyeteɗo katoka jafɗon e nokku biyeteɗo wonande Fafa Koura wonande lawol pewtogol toon wo holliti ko jillu faggudu kono kadi gam umminde toon golle kewɗe ha tenti noon ɗe mawɗe le ndi fuɗɗino toon maw yurnirɗen golle kala ɗo jaranno keddoɗen koye leydi Sénégal wonande mawɗo leydi ndi Sénégal hono président Macky Sall tuma nde hollita ɓiɓɓe gendi leydi ndi BRT wonande bis jawɗo Guiwaw to Guédiawaye fade toon to Dakar Plateau woni Petresen wo holliti wo erima ɓen kay finoɓe Guédiawaye ha tente lawol BRT kala fade Dakar nde moni kala garata auto muɗum wawa ƴettude BRT gam newnude yagara woto ɓittinde yimɓe e booli kay ha tenti kadi ko fate banggue usta curkele wona ɗin autoji jahoji caggal kay oɗo hen BRT mo ganduɗa temedere dow temedere kala ko dognatamo ko électricité dognatamo ɗum noon ko fayidagal mangal no fewi justice leydi Sénégal ɓen gollotoɓe catal syndicat ji gendi leydi kolliti hande o ko hofgo juuɗe ha 17 nduɗo hen lewru ɗum noon ko hollirdeɓe guila duuɓi 5 aɓe kolliri mette mabɓe faade laamu leydi ndi koɓe gulliti ko ala kala ko gasi hen haydara ɗum noon ko hakkude mabɓe e jagoɗo ñawoje gendi leydi ndi Sénégal gartaten koye dawrugol koyene tolno 41 wonande landa kay ko kañumen moɓodiri gam wullitade caɗele mumen ha tenti noon ko fate banggue fichier électoral kono kadi ɓe kaɗani ɗon tan ko fate banggue doggol parrainage woni koɓe calana wonan tan ɓe jettaki ɗo ɓe mbawa ƴettede ɓe kolliti noon wonande technique kettoɗo oɗon fanno koko wahliti dossier ji mabɓe ala kala ko rewi hen ɗum noon hanki ɓe dañi joɗoɗade e catal union européenne délégation mumen taweteɓe nder Dakar gam famminde ɓen caɗele ɗeɓe keeɓi ko fati e banggue nguɗo hen laamu joɗigu ngu ko wona ɗum ko noon haala hande ko Karim Wade mo ganduɗa candidature mum koko lawɗina kono kadi jogui ko double nationalité wonande hakkude leydi Sénégal kame leydi gendi yogay ɓen dawriyankoɓe kolliti ɗum ɗo hen ko yaɓɓude kuulal leydi ndi kono kadi maɓe gullito toon to tugnorgal leydi Sénégal jeheten ka toon to Tambacounda noon wonno ko 15 lewru octobre 2022 ko nden o suka debbo jaggano ɗum ko caggal nde joom galle makko ɗanni toon to leydi hoddidi leydi Sénégal woni leydi Mali caggal no ƴetti reedu caggal on o jibini ngel cukalel balɗiɗi fawi hen wo ɗiɗɗi ngela o weddi ngel e woyndu caggal mum noon nde loskoji mbaɗa wawi nanguede hanki noon wonande jagorɗo public yamirino yo taƴane duuɓi jeeɗiɗi e kaso taƴanama duuɓi 5 e kaso ferme tawa yiyata nangue jeheten ko toon to Aram Sare waɗɗani Madina Diaɗɓe waɗɗani Wande ni koye lela taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo to Madina Gounass kono kadi ma artan men e jillu ceerno Jalaliddine Ba mo ganduɗa waɗi jilum ñande alende toon to Aram arminaɓe kay jalti gam jeɓɓademo e bismademo e hollirde weltare mumen ko fati banggue garangal ceerno toon Amadou Sambalo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar mi saminima kadi mi juurimama no fewi
mi sammini denndangal banndiraaɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe adudide ma Saar Abdullaahi Saar kabruji men e nder wurtude ngo Madina Gounass kono men jaa ha toon e radio Fouta Jillu ceerno Djelal Dine Ba ngo waɗata kala hitande so daka fandima Allah waɗi oɗo alet jawtuɗo o wawa yettade ɗon ɗo wuuro men Aram Saare tarakal machallah guila tan ɗon ɗo Aram jeeri ha yetti Aram ko motoji otoji sartaji pucci machallah ngari jaɓɓade ha nata ɗon ɗo wuuro men Aram tarakal machallah denagal bandiraɓe Aram naɓe e diwanu kele gursiraje kala mbawi hawrde hen kamɓe kala mbawi jaɓɓade jaɓɓule tiɗɗe jaɓɓule mantiɗe ko fate pekan ko fate misri Abdoul Karim ɗeɗo gueɗe kala mbaɗɗama jewte kadi diine e sunno e jokkirande wawi waɗede konko ceen jelade hoore muɗum wawi weltade e ngal ɗo jaɓɓugal Aram naɓe banggal fayida sanne ceen jela denndangal seto denndangal bandiraɓe kala ɓe weltima no fewi no fewi no fewi kono kadi almami wuuro ngo kolliri wonde weltare no fewi e garagal ceen jelal dine ɗo e nder wuuro men Aram ɓe kolliri kadi eɓe ñaagui ceernajo ɗum ɗo hankkadi kala hitande yo wattu wadde kala hitande nde ceernajo ari e nder diwan Fouta eɓe ñaagui ɗum yo yetto wuuro men Aram Sara Abdoulaye Saar kono kadi denndangal guure takkiɗe Aram kañum kadi jiiɗi ɗum kañum kadi ko ene kenene ceen jalde hoɗum wawi ɗumnude toon ɓene ko mbayi ɗaɓɓalu men yidde ceernajo yetta toon kono kadi ceernajo yettima toon wonni weltare mawde wadde noon denndangal gurɗe kala kañum ñaaguima ceernajo o hayso hikko yettadeɓe ɓa yettima Aram wadde kala go tikki Aram mo wuuɗi inchallahu mawla o wawa kadi yettadeɓe kamɓe ɓe keeɓa moƴƴal Allah tawetede hende Sara Abdoulaye Saar mi saminima fewi mi samdinangal bande hettoto weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sara Abdoulaye Saar gokay mini ayanda keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani Yahya Ndiaye humpede welani ɗum jeeyi sababu mbiɗen humpitade ɓuuri humpede sen giwi to leydi Sénégal ɗon ɗo Aram ɗo kono kadi galle julde faala en calmini galle julde faala ɗon ɗo takkusana yoni ha to galle julde faal mo ganduɗa ko jinnaɗo tedduɗo ɗon ɗo Aram faal ɗo kame ɓesgumo kala sen giwi to Aram sen giwi to Aram leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jakorɗo affaire étrangére gendi leydi ndi e nder communiqué mo yaltini o holliti leydi Mauritanie ene walliti leydi Siin ɗum noon ko hakkude mabɓe cehilagal e golle dendaɗe kame ɓamtare wonde hakkude mabɓe ɗum ko caggal sumgoji bannoɗi to Taiwan ɗon ɗo Siin hollino Taiwan jeeya koye hettere e nder leydi Siin ala kala ɗo wawi rewde kay ha wawa jeyde hoore mum leydi Mauritanie on holliti ene yaadi e leydi Siin jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj jillu hoorejo leydi Togo ñalawma hanke o Alhassane Oumar Mbodj jaam ñalle maɗa en calmitima Saar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kabaruji mo ɓuuri tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko garangal ɗo e nder leydi hono Mauritanie hoorejo mo leydi hono Togo gam yillade leydi hono Mauritanie ñande 15 lewru siilo ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi caggal ko nde mawɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani jaɓɓima toon to aéroport international Oumou Toussi ɓe jaamira ko toon to galle lamorgo to ɓe mbawi noon kono yewti toon gueɗe moƴƴinoje jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe gam kay wawde kay ƴillirgol faggudu mum hani e ƴillitagol hono duumigol gardiɗo hono Tazour e jagorgal hono leydi Mauritanie ko yowiti e jangde e gardiɗo CSA kiifi ko yowiti kay e kantingaji scolaire e ɓeydude kay sukaɓe ñamminteɓe hen ɓe ha tengti noon e hoɗɓe ɗo e lamorgo leydi ndi jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yowiti e ndema Amar Wulbe Bat wi ko dañi e hitande e yawtude nde e tonuji kay fodde 1.4 ɓeydima fodde 3.5 e nder temedere sa yerodiri ɗum noon e kirale jawtuɗe ɗe tonu addi bu fittoɓe safrirde mabɓe mawde to ko ɓe nde ceppi toon gam kay wawde woytade hono laamu ngu yo sifanɓe kay tawkode ko contrat
kadi jogo kadi safara mabɓe ha ni rokkaɓe kadi ko ɗen jeenaji ko fati hono risque uji gollatɗe ɓe gollata ɗe ɓe mbi kadi o won gollotoɓe toon e safrede nde ɓuuri duuɓi nogas ko ene liggo e ɗo safrede ɗum noon eɗa haani noon laamu ngu watta e maɓɓe kono yitere ngam kay wawde hono walludeɓe ha gueɗe maɓɓe mbawa moƴƴude no gueɗe kay keddiɗɗe hono moƴƴiri ni ɗum noon Sar Abdullaahi Saar ko ɗum no de kon tongduɗen e ñalawma hannde o ko fatti ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno ko e dande musidɗo moon Assane Oumar Mbocco gorko mo sanno ngam weltare Ayawo TV humpiteede ɓuri humpeede Alhassane Oumar Mbocco golle ma jooɗi peewi to leydi Mauritanie Atar hôtel Al Raha kam woni cumɗo hanki o ala noon mayɗo hen ni gañiɗo kono kam waddama hen ha ñippa ko fade banggue matériel kewɗo noon dañi bonde hen la police municipale de Kankossa wawi fawde juuɗe mum e sofreɓe ɗiɗo taw ko liggotonoɓe entreprise goto pewno booli ɓe nanguira ko guyka carburant ko fate gasoil gam yeytude ɗum e banggueji goɗɗi Alhassane Oumar Mbodjo sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali ñalawma miccade ɓen darinoɓe gendi leydi Mali on ñalawma yuɓɓinama e nder leydi ndi kono kadi e tawtorede wonande sete giwɗo toon to leydi Niger ɓe dañi joɗoɗade e mawɗo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ko wona ɗum ko noon kanko jagorɗo beldal gendi leydi ndi colonel majeur Ismaïla Wague tawama toon to Kidal jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi wonande ɓen finoɓe toon to Kidal kame gouverneur mo Kidal kala mbawi yaltude no fewi kono kadi ko araray mo gendi leydi Mali ko kam wawi weɗade e nder weeyoji Kidal kala o holliti noon wonande ñalawma miccade ɓe darinoɓe darde fayidinde gendi leydi Mali ɗum noon ko nodditade jaam e kisala haalide ndi kala ɓuura wontude jaam e beldal siftinde moon kanko Ismaïla Wague kam woni jagoɗo beldal dogannoɗo koyɗe jaam beele pelle joguitiɗe armeji nder leydi ndi taw ko ɓen witeɓe hobel wallidiɓe woɗɓe kala beele kay mbawa dañde jaam daña e nder leydi ndi kala gonnoɗo jagorɗo pétrole leydi Mali woni Saydou Traoré baɗaɗo garde à vue guila tan aljuma jawtuɗo hanki o noon tambiɓe peul tambiɓe ko fate banggue on fannu to banggue mbuñaari ɓe kolliti ɗo tan e balɗe seeɗa hewɓe kay ma nangue tawtoyama to kaso ɗum noon tawtoytamo kay wonande tawtoytamo kay ko ɓen duwañeɓe hettunoɓe oɗon fannu kamɓe ɓen kay takkodinoɓe makko ɓe wi noon ko jagoɗo ñawoje Mamadou Kassungui holliti e nder enquête moɓe mbaɗi o kene tolno 19 millions de litres taw ko carburant woni ko wujja yettaki dépôt o ɗo foti yettade ɗo ɗum jeeyi sababu noon hewɓe kay ɓoyata ma ndar e yeeso ñawore e gendi leydi ndi gam biftade ɗumen gueɗe kewɗe no fewi to mofti ken wona jeegomo taw ko dilloɓe cellal balli biftanoɓe ɓen goni ɗaccitaɓe taw kadi wi noon ko DRS tambiɓe cellal balli leydi mofti taw kadi andaka noon biftogono mabɓe e noɓe ɗaccirani kala dumbirdu ndu bamakko tacci keerol ɗum noon ko mahango muɗum fonno nawde tan ko ɓen dumbaɓe kene wona temedde nayyo dumbaɗo kono ɗo saaha mo gonɗen dumburdu ne tawe nder muɗum kene wona ujunnaje nayyo neɗɗo ko ɓittodiral bongal woni toon wi Aqibou Bouhari mo ganduɗa kam woni gardiɗo commission nationale fedde darnide haqqe innama aade nde mbiyata CNDH ko on holliti ɗum o holli ɗum koye télé renouveau ɗon ɗo nodduno e nder yewtere o erima noon laamu leydi Mali nde yurnitoɗe ɗo hen gueɗe so tawi ko kaso mbawde nawde temedde nayyo neɗɗo hande o so tawi on kaso ne tawi hen ken wona ujunnaje nayyo neɗɗo firti tan ɓen kam ko booraɓe sifande nandiral taw nden sifande wanno ko 6 septembre 2015 hakkude leydi Mali kame leydi Cameroun ɗum noon ñalawma hanke o 15 janvier 2024 hesɗitinama ɗum ko hakkude ambassadeur mo leydi Mali woni Saydou Coulibaly kame Jean Koué nattongo taw ganduɗa ko ambassadeur mo leydi Cameroun joɗiri to Dakar kamɓe hanki ciifodiri sifande gam newnande ɓiɓɓe Mali naɓe e ɓiɓɓe Cameroun naɓe
hakkunde leyɗele ɗiɗɗe gurdam newiɗam kam joom wonde e ngaalu mum e jewdi mum kala tawni hisi ala kala ko memata ɗum haydara to menne ka kene wona 70 kilométre de menne ka arme leydi ndi holliti waɗi toon fiyande e nder base ɓen joguitiɓe armeji ɓe kolliti noon ɓe jaltini dingiral wolde ko heewi no feewi ko fate banggue ɓen joguitinoɓe armeji kono ɓe kollirani limore nde no foti kono ɓe kolliti ɓe jooɓi pittali kewɗi no feewi ɓe derguiti matériel uji kewɗi e nder oɗon diwan kala sengi wi to leydi Mali koto leydi Guinée Conakry paɗen to leydi Guinée ko pelɓodiral waɗi hakkude remoɓe kame aynaɓe ɗum noon waɗi koye diwana mo mbiyata Fumba Dune tawe e nder diwana Mosiri Koryena ɗum noon ko aynaɓe jomen jawdi iwɓe to Mali tawi kay remoɓe taweteɓe nder leydi Guinée oɗon diwana ɓen noon kolliti e kala saaha ne garne tawa daabeji ɗi ne bonni guese mumen jeeyi sababu noon fitina mawɗo ha yoga e galleji ɓen aynaɓe duppa toon woni boutique aji e nokkuji kewɗi ko fate banggue armé leydi ndi noon notti hen beele jamne ara toon wi Alhaji Tidiane suuma so tawi ɗeɗo hen gueɗe kadiaka ene gasa ma daña caɗele mawɗe goɗɗe peñƴe hen to Nigéria hoorejo leydi Nigéria woni Bola Tinubu Ahmed jonde hakkude makko e ambassadrice de la France nden jonde wonno ko ñande 12 janvier ɓe dañi haaldude ko feewi ko fate banggue nden kay kisal leydi Nigéria Bola o noon en ɗaɓɓiri leydi France ko fate banggue nden kay kisal ha leydi mum ɓuuri wawde habtade ɓen seɓɓitiɓe ko wayno Boko Haram iswaba taweteɓe e nder leydi mum to Niger police moñame fawi juuɗe mum e nogas e jeegomo taw kadi ganduɗa ko bandi mawɗo tambiɓe kene wona région ngaji joyya taw ganduɗa ko poftirɗi no fewi nder capital mo ñame taw kadi ɓe mbaɗata ko faux billet ene hen noon hoɓɓe kono ɓen comtaka hol leyɗele ɗe jeeya kadi ɓe nanguirama toon haalis kewɗo no fewi kene fotto wonde 350 piccal 7 millions taw koye koppareji franc CFA taw fomum ko faux billet kono kadi loskoji waɗaɗe mabɓe ko guila e wargoji e guykaji e biftogol e wadde faux billet hakkude jarawo e duuɓi 18 e duuɓi capanɗe joyya to Tanzanie kene fotto wonde nogas e ɗiɗo jiilotoɗo kanŋe kam wasi fittandu muɗum to nokko mo mbiyata ela nañño ɗum noon ne tawi nder leydi ndi kene fotto wonde 5 kilométre hakkude e dadde mo woni Sammiya Sulhu Hassan ko hoorejo leydi wo holliti ko maayi ko nogas e goo neɗɗo jayde addiri ko nogas e ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittanum ɗum noon ko tuɓoli mawɗi gonnoɓe jano ko yilade kanŋe wonde kay luuroji ɗi mbaɗi ko ɗin mabbi e dow mabɓe Cameroun laafa mbulawo goota wasi fittandu muɗum jeeyo gañima hen ɗiɗo ne tampi no fewi ɗum noon ko ɗin laafaji mbulaji ɗoftunoɓe sete ɓen haɓatoɓe ɗan leɗen ndewani lawol to nokku biyeteɗo bindale noon tawete koye nokku biyeteɗo Kowene ene tawe Centrafrique woɗɗani kerol leydi Cameroun kono sa naati leydi Cameroun ko toon werla mabɓe yaɓɓi pittol min on goto noon wasen fittanum jeeyo gañi hen ɗiɗo ne tampi e nder nde ɗon gañande to Côte d'Ivoire oɗo saha ko ñiŋali mawɗi no fewi ko fate banggue coggu biye kan guila fuɗɗi ha hande kay won waɗoɓe hen business ko wiyete laggu ene jeeyi ɗum less biye ujunere yeeye ha ujunaji 6 walla ko ɓuuri ɗum jeeyi sababu ni woni sahani wiye biye manki oɗo saha noon ɓen tambiɓe on fannu ƴetti pellital manggal no fewi kene tolno 51 point taw ko yeyirɗe biye woni ko darna ñalawma hande o to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara hanki ñalawma wonande entreprise aji kamen société ji eɓen joɗaniɓe leyɗele mumen toon to leydi Côte d'Ivoire arnoɓe kay wiidemo yiitumo wuuri e nder ndeɗo hitande hesere dari nde ko nden hanki o holliti mette makko mawɗe no fewi faade jayde wotere nder leydi Côte d'Ivoire o holliti nden jayde kay yaltini fenade mawde no fewi gam ɓakkude dow hoore makko erima jaagoɗo ñawoje leydi ndi nde riwinto jayde nde nawa ɗum e yeeso lawol ɗum ko caggal kay ɗo yontere fande cetal ngal ɓe jogori darnude ngal mbiyata kuro ngal ɓe mbiyata euro ngal ɓe mbiyata euro bond ɗum noon jayde holliti kay ngal cetal ngalu mum fawa walla ruttude ngalu mum fawa koye gaz mo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara noon holliti ɗin konnguɗi ala kala ɗo ɗi jalti hay nokku to leydi Tchad
parti MPS gonnoɗo hollidi jaltoɗo Idrissa Déby Itno yaadiɓe makko cuɓɓima Mouhammad Idrissa Déby Itno yo won mbiri mabɓe taw koye sumgoji tijjaji mayiɗi ndeɗo hitande hesere darinde ɗon ɗo wakili sawru mbaggu e dara ndeɗo hitande ɗon ɗo suuɓi wonande lundiyanke mawɗo no feewi ngam hoorejo jagaɗo gendi leydi ndi to Burkina Faso Ibrahima Traoré holliti armée leydi ndi hande o ne jogui sembe kewɗe dole no feewi ɗum noon koye daroɗe ndeɗo henna hittande ɓe keeɓi kaɓirɗe cembuli no feewi so tawi kay ko goho walla ɗiɗi wonti tati walla so tawi ko tati wonti joyyi ha yetti sappo ko filti ɗum hande o toon to Djibo e nokkuji goɗɗi kala aɓe jogui hen ndenka e kisal mawka no feewi to joolam jabeere Israila kolaɗo kuɓal wonande fedde gotago windere Antoine Guterres erima lawol kessol jeygue yo darta ko ɓuuri yawde wonande Israila ko jorata kure e condi toon to Hamas Gaza e nokkuji goɗɗi kala ɗon ɗo ɓe ɓenni balɗe temedere wonande kay ñalawma garɗo kala ko mayɗeli goni ko waɗata toon to Gaza Tel Aviv ko capital Israila hanki ko jango waɗi toon ɗum koye auto berliére ɗum noon goto debbo wasi en fittanum sappo e jeeɗiɗi neɗɗo woni ko gañi hen police mo Israila holliti fawi juuɗe mum sagataɓe ɗiɗo jaabi toon to Palestine ko ɓen tuuma e wadde ngal ɗon baɗala armée Israila holliti bombi wuro Khan Younes ɗum ko hanki o kami Rafa ɓe Rafa Sud Gaza ɓe kolliti ɓe joɓima ken tolno capanɗe jeegom fittande hobel yeminika mo Houthi ɓenne kadi kolliti beddima missile e nder navire américain goto ɓe dañi kay dirguidde o navire ɗum ko caggal wonande ɗe Amérique holliti dartima walla ni bonni missile wonande hobel mo Houthi mo weddino ɗum ko ñalawma hanki o Ukraine keefa holliti wonande teɓɓiti laakon ɗiɗon avion guerre taw koɗe leydi Russie ɗum waɗi koye nder région mo maire Azov wi jagorɗo kono mo leydi Ukraine Corée du Nord Pyongyang weddima missile balistique mo ganduɗa on kay ɓurɗo yawde e nder windere nde kala mo ganduɗa ujunaji 600 km/h woni ko doggata holliti wonande oɗo hen missile ko jaaduɗo jamanu kono kadi komo heptini gam rentade e joyi kay kisala gendi leydi makko bone Corée du Sud kamine wonde Japon e États-Unis de Amérique kala to Amérique Donald Trump heeɓi polgu no feewi to nokko mbiyata Iowa ɗum noon ko toon woni républicain woni république premier ko toon Donald Trump dañi polgu manggu no feewi gam heɓanade sumgoji 2024 Iran waɗi misilaji gulɗi jaw fade toon to Irak kame Syrie kala ɗum noon ɓe liɓi koye nokkuji Kurdistan en e kala saaha ɗe ɓe tuumi ene janayi leydi mabɓe ne mbaɗa toon bomboji mumen leydi Russie kañum e hoore mum holliti wonande bonni kene foti wonde drone jonkon no feewi kono leydi Ukraine weddi e nder leydi mum waɗi noon suko goto gañiɗo hen kono ala kala basɗo hen pittali mumen gartaten koye coftal ɓalli ñalawma hande o ɗo gonɗen ɗo kippodiri ko leydi Burkina Faso kame Mauritanie taw en keɓani hen ko laaɓi kono ma on keɓoy hen so yeehi ha macciɗe gasine gaza ñalawma janggo subaka ma on keɓoy kumpital moon hakkude Burkina Faso kame Mauritanie caggal macce Burkina Faso Mauritanie sanga 18h ko Tunisie nane bi sanga 21h ko Mali Afrique du Sud musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno Kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen